Laataade hooreejo tiiɗa, ko tiiɗi daraade e golle o. Hooreejo fay batte walaa ko waawi gollude so woɓɓe ngollaali. Sabi yimɓe fuu so en nanngondira bureau o, yimɓe deɓe e pawɗi ngon, deɓe e njoyo ma deɓe fay seeɗa. So gooto ma ɗiɗo ma tato tan mbaawa fewnude bureau, mbaawa fewnude yimɓe du. En fuu enen ndaroto en ndokkodira juuɗe. So en ndokkodiri juuɗe, an hasi Allah ko tewten ko feewa. Ɗum kam min kollitondiri ɗum, min kaaldi ɗum, min ndokkodiri hakkillaaji men. Aywa, noddaango ma fewde pulaaku. Noddaango fewde pulaaku noon ko mbiymi ko fulɓe tinnoɗen nanngondiren. Tinnoɗen ndenten. Ceren ne hono ko woni hakkunde meɗen metti, metti, metti woni ko ma ɗum e goo. Ɗiɗaɓel muɗum, Allah anndi ko waade walaa fuɗɗo waawi yaade so jawdi waɗaaka e muɗum. Tinnoɗen ne ngaɗen jawleeje meɗen. Annden ɗo jawle men ɗe njahata, sabi so en ngaɗi jawdi men tan, huunde fof ko waɗi e meɗen jawdi ndi hettana, hettana. Ka so en mbiyi en ngaɗi Tabital Pulaaku, en deƴƴini mo fof, deƴƴini mo seeɗa ko jogii ko, fay batte wala ɗo mbaawɗa yaha, ta ɓandu en piyata. Sabi tuubaaku en mbiyi jawdi woni nerf de la guerre. Huunde fof ɗo jawdi wala, golle wala de Allah ene faddi. Ɗum ne mbiɗa humpita on pulaaku. Wala ñonon, wala nokku goɗɗo ley leydi ndi fof. So jawdi waɗaaka e huunde tan, yahata yeeso. So eɗen njiɗi Tabital Pulaaku yaara yeeso tan, ngaɗen heen jawdi meɗen. Alhamdulillah, Allah hokki en jawdi, en jogii, eɗen jogii. Pullo mo njiiɗa fof ko Allah hokki ɗum ko, alhamdulillah, en njettiren ɗum Allah. Won ko Allah waɗani en. Ka ko Allah waɗani ko eɗen njaɓi ɗum. Ko woni yawde, Allah waɗi hokki en, en laatima fulɓe, en laatima marɓe daabaaji, en laatima joom e jawleeji. Ka eɗen jawle ɗe en jotta, eɗen kettini ɗe ɗo wela haalde tan, en ciini jawle ɗe tan, ɓuranan en koye meɗen. Ay, nde ɓurdina jawdi hoore ma ne fof, en fewata. Ngattinen ɗum hakkille sanne.